Yesu Nazaret mayi no kam jeu tinda do so mayi konin ku yuyum bahnge birde ndiyam e jiyam jalti yakar almube ne boni be cikkan ko Yesu firtal la mu romen darna la makko e aduna he almube pa mano taw fo dore makko wurtude cagal balde tati balli may be fanga be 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 ngono ko wedda dedi cagal wuroto wala e der gasde kono bandu Yesu ndu be badani ndu non sabu ko fotata wonde temedde jeedi ditande ko adi dum annabi Isa windino dum do yanande makko wadno ko e bonbe temaade makko wadda ko e galo Allah jabino biddo makko mofte e yanande fayodinde den yi ha kikide gorko goto galo jaado arimate ari o wiyete ko Yusufa te kanko ne ko almudo Yesu o yehi to Pilat o namni bandu Yesu Pilate yamiri yo hokkendu aremaade Yesu Yusuf arimate e sehil makko Nikodem ko almubi Yesu almasihi sunde be cuusano mabbe dina be kono cagalde be nji tamperende Yesu hebe do legal he be natti hulde be jetti bandu Yesu be lotindu be pili hen perkan danejo be mbaddi hen chapande tati e joy kilometer ko on sifa ureteri chaddo jomen gande kode de ngaddanno Yesu ndo jibinande cagal dum be mofti bandu ndu e der yanande hesere de Yusufa se hanno hore mum cagal de be guddirinde haire maunde be koti galleji mabbe ko mofti ko lamdo tigi wonno ngol lamdo hande jangoy mum law mawbe dina be jehi yoyde Pilat be bimu lamdo min ciftiri peno o wino de wurinde ma wurtu balle tati cagal maydum den non tinno yamir yo yanane de toppita ha nyande nyalawma tata bijo woto almube makko garde ngujje bandundu biya yimbe be o wurti e hakkune maybe den fenande sakitinde burata adina de bonte Pilat wibe soldatebe renobe nani jehe toppito de yanande no dole mon ponno e on saha be jehi toppita de yanane de be takki e mayre hayre be mbade e mayre jelode be darni e mayre soldatebe yo den e on saha to der yanande to holko kewno e bandu Yesu Haydara